garmi ko firde konnguli ɗiɗi pulaar wi ko jam waɗi nde jamaji ɗo koto kalta haala jeeyede jama en jeeyede juma en geɗe mbaɗe ko ɗon konngol gongol ngol pulaar wi salli ene to jama ene to dingiral mbimi renndo ngo eyi ko min woni on salli wadde holko waɗi ɗum sen nani ko jam waɗi jama juula ɗum ko tindol wonno feeñi e duuɓi coronavirus jumaji guddama jamaji guddama ɗente kewɗe kaɗama ndeke ayinde jam wasno wadde tan jamaji guddama ɗum wonno ko tindol ari haala salli ene to jama ene to diggiral aha sabu sen ƴeewi hande dendagal ko ene waɗe ko dawrugol waɗa dokke yiru hande ƴeewen e nder Touba ƴeewen hande e nder Kaolack ƴeewen hande e nder Fouta ƴeewen hande e nder Tivaouane ƴeewen hande e nder Bambilor kala ko wawi waɗede so yonti saɗa yiɗi wadde dental manngal ko ma gaddoya taw ɗerewol yamirode ko jamirowo ɗum makko laamu wadde laamu jamirowo mo ngu aɗa wawi jeeyede hen ka ɓiɗɗo leydi ne foti wadde gollal ɓiɗɗo leydi sabu wonde ceerno so tawi hande kuulal ñaawama to suudu sarɗiiji Sénégal koto gene waɗ wiyama hande jangde ne jangueten ɗe e mbadi jangueten ɗi fof ma dartine musal kono dartot ko mbawɗen hen ndeke firi wonde jannguɗo wonde ceerno wonde wone gueɗe fotani hadde neɗɗo darade wadde e hunde fonde waɗede ƴeewen Cheikh Oumar Fouti sa yiɗi mbiya ko diiniyanke mbiya ko tijaniyanke mbiya ko gendiyanke mbiya ko harbiyanke wadde ko dammuɗe kewɗe jowri ƴeewen ceerno Souleymane Racine Ba e jamanuji muɗum firti ko nde ɓe jangi haɓe paami gueɗe kewɗe duɗal pulisan pour e woɓɓe ɓe lenɗini ko laamu ɓe ƴeewi holno waɗirte ɓe ndiwi won jiyanɗe joganoɗe ko tun ko mbiyata hande systéme ko ɓe gaddi won banggueji gonɗi woni laamu almame wiyama joni kusal jamata lalla kusal nodde tuggi dia ogo ha yetti laamu tuuba ko wadde ɗo kala ko wawi wonde eko teskiɗen hande gila e darti ha e gueɗe goɗɗe kala ko feeñi e aduna he ko sernaɓe daari ngoni ɗum heddi ko mbiyeten ceerno wona tan julnowo jamma ceerno wona tan joɗɗo ene winda ene dabbo ceerno wona tan joɗɗo ene jangguina almuɓe ceerno ko bawɗo sernude ko nafata e ko nafata wadde min wona ceerno kono komi almudo min to banggam hay e nder deftere alqur'ana de jomiraɗo wi ko qur'ana addama naate hen kutoɗon hakkillaji moɗon ƴeewon famde holko ɗum ɗo e haata deke firi sinno ko sagam hande so wiyama hande yonti kurne piiɓe ko mbiyata ko campagne ceernajo noddon almum ɗum fo yimɓe daro naata e laaɓi kolla yimɓeɓe holko foti wonde yeru hande haali ko min haalata hande tugge ganduɗa galleji seere meɗen Fouta mawɗi ɗi galleji hande janggoɓe guila e modda ha falɗa ha sanɗa ha bayda ha sanɗa ha ceerno kamɓe fof ɓe denta e wonɓe e nder région ngaji 14 ɗi kañumen fof ceernajo fof daro nodda almuɓe muɗum wiya hande ƴeewe ko nafata leydi holko nafata leydi ndi mbaɗen parene Amadou Ba holko nafata leydi ndi ñalawma nogas e ɗiɗi e 2 février so tawi yonti 2024 goten Amadou Ba daro wona lamɗo leydi ndi mbawen heɓde fartaŋeji ɗi joguiɗen ɗi won fof faama wona gueɗe so tawi a faami woni gueɗe hande kono no Farba Ngom faamri holko woni leydi holko woni leñol holko woni dawrugol holko woni laamu golli golle joɗɗe arti kadi nafti gueɗɗi muɗum nafti wuuro mum nafti bande mum nafti falde muɗum hono ni foti wonde wadde min e famamuyam wonde jangguɗo wona gueɗe hanani hadde neɗɗo o yettade e dingiral dawrugol ngol ha wawa wadde fodde muɗum heɓa ko haalde ko waɗi fayida sernaɓe ko gonga ne mbaɗa politique saabu en jii Allahu wahidun en jii
Imam Dia en jii ko way noon e ko way noon mataw ko fuutankoɓe tan lelno nadde ɗo naate koye amen kadi Ceerno Ablaye seernaɓe mbaɗa politique eyyi ɓe mbaɗa politique aɗa andi gadi waɗa politique addi waɗde politique ko Allah jomiraɗo subahanahu wa taala waɗi politique holɗon ayo ni ne weele ha holɓomo so baba Adama ɗo andi Adama won wiɓe ko adeyam ko min jeeyi Allah wi noon Allah haali ɗon Pulaar Adama ko Adam ko Pulaar wiɗe ko gaddaɗo eyyi ene yaaji nde ko wano wonde fof ari kam ko nafoore wonan tagore nde gueno addi mo e dow leydi ndi wi ko malaikaji fof o yoccu jaam e jinneji fof ko jamno sujjanimo fof heeɓi jaam ko salino fof boora jingol fuɗɗiɗo yo caggal ɗum o wi joni onon malaikaji mbiɗo yiɗi garon kollon Adama teddugal duttomo teddugal joni noon nde waɗata ɗum nde hattan makko ko jomiraɗo o noddi baba Adama ñumbaniɗo wima mi rokke feere politique ari mi hokkuma feere mi andinma ɗum e ɗum e ɗum e ɗum ɗum so tawi yimɓeɓe darima tan malaikaji fof o darima mi namno malaikaji mbiɗi mettini hen woyi sayo karine ardine to woyi sayo ɗum ɗo hen neɗɗo ko bandum ɗo wayi hande ndi tan ɗon neɗɗo ko bandum fuɗɗi toon neɗɗo ko bandum ndeɗo waɗiri hono noon tan ñalawma ka yonti woyi malaikaji ewa kalne kam gueɗe ɗeɗo fof no mbiyete tan ɗum ɗa ko deftere ɗum ɗa ko kuɗol ɗum ɗa ko alluwal ɗum ɗa ko almuɗo ɗum ɗo ko alkule ɗum ɗo kalane kam koy mbi hono min ganditeɗo gueɗe fof wi Adama ko naam wi haalande Adama o namdaki ɗum de wiyani Adama no ɗum wiyete wi ko haalande ɗum wiyata haalande Adama tan jali wi hey ɗum kay ko ɗum na ko saɗi ka jooɗi ɗo o kaari jomiraɗo wiɓe en jii mi namnimo noon donki andu o namnama haali mbe wona o hande teddugal ɓe mbi jomiraɗo yaafo min de ko minen mi goɗɗi komin ganda ɗum an heewi gandal ɗum baba Adama fiila araray Allah wi laqad karamna bani Adama teddini en wadde noon ko toon dawrugol fuɗɗi wadde kala ko yonti no ganduɗa fof so tawi heeɓi wonko nafata daro darde tiinde darɗa makko hawa heɓa e dow numɗal so heeɓi kanko to waɗa ko foti wadde fof jafoɗa ko laañal wonno eyyo haysone muus ɓilade hakkude ngal ɗo laañal kam muusani Ibrahima holko saabi ko ɓuri hewde gendiyankoɓe to leydi Sénégal kañumen birti dawrugol kono jaɓani nadde walla kañumen ƴetti ko lawol cawdol caɗi nadde e dawrugol hol yiyande man tigi mi weltima nde a wiyani gendiyankoɓe Sénégal mbaɗa ɗum mbiɗa ko woni hen saabu haadi hande kalde ko dawrugol ko mbaadi leyɗele mbaadi kayitaji mbaadi ɗum ɗo min koɓe Sénégal wonto garata mi wawi wiide koɓe multannade wonto garata mi wawi wiide koɓe guininaɓe wonto garata ɗum fawi koye tolnoji eko dawra ko kono haade ko Sénégal kalten gendiyankoɓe hewɓe so tawi naatani e dawrugol ko wasde famde tan ko cikkumi fof wasde famde sabu enen en dañino haaloɓe toon ɓamtade Pulaar wona hande Amadou Mali Gayen e ko jannguɓe ko anduɓe gari gaddi ko gaddi ko e mawɓe hewɓe ha pelle mbaɗa ɓamtoje Pulaar darani ɗum enen noon sen mbi gendiyanke hande jiyeten ɗon ko janngowo walla jangguinowo Pulaar neɗɗo goto haalnami o wimi an noon won goto wi kam inde cibiɗa nde ko ndem ɓuuri wonde goowa ɗum hol ɗum o wiyede Katante ɓuuri wiyede gendiyanke wimi ɗum kam no wayata ni o wi waji o wi kala jeeyaɗo e leydi haadi ko e leydi ndi o jeeya ko gendiyanke no kuri nde ko gendi kanko ko gendiyanke ko wonde Katante kay daraniɗo ko sohla e nder leydi kono wiyede sénégalais eyyi joni noon ay one ko noon faami joni noon
won dariiɓe kono heewɓe daraaki. Wonaa noon ɓe daraaki ɓe jiɗaa leydi ndi walla wona geɗe ko wonno ɓe paamraani. Sabu pelle meeɗen aɗa anndi Pulaar wii so tawii tuubaako rokkiima tuuba hade ma duhaade sakku ngembe ma. Pelle mbaɗanɗen ɗe wayno Fares en wiyee pelle taw pawiɗe loi 1901 ko noon ko nanndi heen. Ɓe mbiyata heen ko pelle ɗee noon ɗe ngonaa pelle politique, ɗe ngonaa pelle diine. Jaaji wiide haala fedde mum haala sigga ha kono noon ko apolitique. Politique alaa heen. Ete so a joganoo ko miijo yidde waɗoyde fedde hono mbaɗirtaa fedde. Ete jogaade miijo yidde waɗde hunde ko ɗum woni politique. Ko feere politique ko feere. Donc kadi yeru tan hannde wiyee hannde Mamadou Rouwaye ko intellectuel tan gonaa ƴeewde diplôme aji makko. O yalti ko nanngam waɗi ko nanngam jogii ko ɗum ɗo nanngam wonaa ƴeewoy ɗum. ɗum ko woni intellectuel ko jogiiɗo feere baawde yiitude miijo kaaloo yimɓe naftoo. ɗemngal baawgal wonde fof leñol baawgal wonde fof. Jooni sen ngartii tan to ngendiyankooɓe ɗo ko sikkude mataw so tawii en ngaddii politique en naatnii e ndeer ko mbaɗeten ko yahoyta kono ko mbaɗten ko fof jaandi mum koye dawrugol. Mi rokka yeru ay Tidiane an wonnoo ko haalirde ay ɗo woni haalirde o waɗi ko waali Yerdoor Diallo wonnoo ko haalirde. Heewi ko jiiɗen to Rewo Maayo ngendi leydi men Mauritanie ɓiɓɓe yummiraaɓe meɗen Fulɓe e leyɗi goɗɗi ɓaleeji ceppoji mbaɗi diwe mbaɗi doƴƴe mbaɗi haɓaama hanndaama uddaama juuɗe kelaama haa jooni koye ñootaama. Mbele ɗum waɗani en ngartam, mbele wonani en ñalel daneyel, jibinani en ñalel daneyel, mbele ko noon foti wonde walla won joomu woni hen. A jaaraama so a haalii ngilde Mauritanie ɓerɗe kecciɗat sabu wonko siftorte. En mbiino heen bone ficcallaaji yo reende korndol ɗo haɓi e ngoolol ñuuƴi nooti korndol mettelle njaabi ngoolol hade gootiri seeɗa tehe pusaama ɓesgu wijaama baaɗe kelaama nguura bonnaama meeyooji paayi tan haa to haaɗoni. Eɗen mbiyatnoo to noon e ndeer nden ɗon yimre kelewaaji cekkii kullontindii fayre cohe e bolle mbeltiima ɗaminiima yeeyde toon majjuɓe cumbani hare cikki ko ɓamtaare gure kono Allah hoynaa mbel jam noon ko ɓee ɓurtaare beldal waɗa añ ɓe mbaasa dañde faadaare ngendi Mauritanie ngendi Mauritanie fergitere nde ummi ko dow fergitere nde ummi ko dow laamu luɓɓortaaki e ɗum tanɗaaɓe ne kadi kala mbiɗo ko laamu luɓɓortaaki sahaande jeytaare nde Afrique naaɓe puuntiraade woni wiyeede hannde ɗum ɗo ko leydi heɓii indépendance. Hol dokkoomo indépendance hol jeynoo ɗo sakane wellitu tuubakooɓe e leƴƴi goɗɗi ɓe njeyaano en ɓe kappiti en jeyde e happitaare jiita. Caggal nden happitaare noon ɓe ƴetti baŋnge dawrugol ko kaalten ɗo ko ɓe mbii jooni dokken ɓe mbiyen ɓe jeyi koye maɓɓe kono noon ɓe dokki koye ɓe cotti ɗem. Hannde heewɓe laamotooɓe e ndeer genndiji meeɗen manan wiye o tuubakooɓe lammin ɗum ɓe joƴƴini ɓe e ndeer hannde kareeji windere ɗe geeruji baɗooji ɗi jiyaane waɗa tawa geeruji batteeɗi ɗi sakkii les ko miijooji deke firi wonɓe jiɗaa deede waɗa. So mi artii tan ko mbiiɗaa ko caggal kitaale ɓooyde won sikkooɓe Mauritanie caɗeele mum tan ko 90 won sikkooɓe ɗum kono ɗum kode defa haa ɓenndi nde rottaade han kadi natti suuɗaade nde ganduɗa nannoɓe e kasoy woni ceerno Saydou Kane woɓɓe jagga lebta mbaɗa hunde fof nde o yalte damal ngal o dari o yeccitiɓe o wiɓe laaliɗo continue haɗa jokki ɗum ko yahatno e gueɗe mbaɗe noon
joni noon caggal capanɗe jeetati e jeenayyi 89 waraɓe nder gueɗe Mauritanie taccinaɓe nder gueɗe Mauritanie saynaɓe e nder gueɗe Mauritanie wontuɓe goɗɗuɓe e nder gueɗe Mauritanie Goram hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati capanɗe jeenayyi 1990 ko ɓuri ko hulɓinade ñande nogas e jeetati lewru sappo e goho le 28 novembre laaminoɓe ɓe ganduɗa tawa ko mi anda no posten sifrade ɓe mbi hande ko ñalawma weltare guendi Mauritanie eɗen poti jaggude yeru dammiri nogas e jeetati mbaren beltoɗen wadde holi ɗin ɗon dammiri ɓe jaggi ɓale nogas e jeetati dadi jagga ligga barda yarga e baadi kantani joni noon zeredi en ayyune en walata en eko nandi hen somi naati Mauritanie juutat ɗum artan e lamɗal ngal joni noon caggal nde fof waɗa seppoji ne mbaɗa kala hitande so 28 novembre ari ɓeɗo beltono mbiya ko hande wonno ñalawma men jeytare eɗen kolla weltare ɗeɗo mbi 28 novembre ko ñalawma min momi ñalawma kamin mbasi sagataɓe amen e dow am de belade minen min kollata ko metti ɓesmo Mauritanie fecco joni noon seppoji ɗi dariɓe ne ceppa ɓe so ɓe jalti eɓe ceppa ɓeyto kebla dadiɓe gara ñala e mabɓe ɓe poussé ardiɓe ɓe jagge woda gañiɓe joni noon gañiɓe nawe cafrirde ɓe jalta seppona heddiɓe jaggama nawama dumbirde ɓe jalta seppona heddiɓe woɓɓe ɓe puli payi darta mbatta diɗɗal gongal holko wontata konngol mabɓe ñande hen ɓe jaltine ɓe jagguɗon ɓe natti kay joni e joɓe iddiyaji waraɓe natti kay wonde ñaawe warɓe natti kay wonde tottede ɗe keptaɗe ɗe natti kay wonde gartiroye taccinaɓe ɓe eko nandi hen yon ko jaltine ɓeɗo jaggaɓe so ɓen jalti ñawɓe caframa e nder lebbi sappo e goho ɗi kadi yimɓe gonta kadi no gonirno so saaha o heedi kadi wonno wayi joni e tongol tan seppoji ɗi ene moƴƴi sabu so tawi deƴƴama tan haalaka hewɗala ko jibinta kono holko ɓuuri moƴƴude hande dawrugol gongol tongol hande en calmiɗo Samba Thioyel Ba mo jogol ganduɗa ko sardiyanke suudu sarɗiji Mauritanie dariɗo e ndeɗo darde mo jeeɓatami no feewi mi yeehi ha joni wiidomo yo jogoro jaam no woodi min hoore min hettima ko kalduɗon degi ɓinoɗon hakkudillahi sabu sino sago makko ko an hoore ma ya ƴam falde añam eyi beele ɗum ina e hakkille ma walla hol pamirɗa ɗum ƴamde falde somi faami ko wonde meeɗa yo wonde mawɗo tumbere nde wonno wayanno wiyete ko mi heɓi walla mi heɓani ko minamɗo ko hen ndiyam mboɗo hande sabu en camni sori guelaji kam kañum adi wonde mawɗo communautaire rural Abdou Cissé Kane darnoon nde hande je jittake safride añam kañum innira ndeke firi holno sori gala kaw sori guela joguino ngo mi yettaki ɗum kono mbiɗi wona almudo makko ɗum ko jeng ko ɗum janggo wonko jang komi janggani woni ko jang ko janggani ɗum gurdama e hon noon joni on firi mboɗo wawno namdade ɗum kono holko addanta neɗɗo namdade Fouta addanta neɗɗo namdade ko wiide no wayani welanimi jinmi ko arde mi firta ɗum waɗa ko moƴƴi woni mawde tumbiraji ko farba ngo ete farba no wayni welimi farba wayni no feewi ɗon kay hande ala ko mbiyata momi so wona yo jogoro jaam ngalo feƴƴi fof min dornoto banggue goɗɗo noon to mbawmi wonde eko wona ɗum mboɗo wawi ƴamde somi ƴamani somi sakama mi jaggat ene holɗo sen dokki yen addi haala ka ko kaali haala Samba Thioyel Ba ko hande ko sarɗi ko député suudu sarɗiji gueɗe Mauritanie suudu sarɗiji ko renda
woni toon ko yimɓe ne menni wadde so tawi wonti ko neɗɗo no wawi ƴamde somi welama mi ƴam walla somi ƴamani so goɗɗo mbaɗonamo ƴamimo ndendu miijo mo ɗaminimi so ƴamino fewat min ballodira ndeke firi tan ɗo joni o ala hen ko yoni tan ɗum ɗo ko ma jegguirendani kono mbimami so wona gollal ngal mi wawa e nder gueɗɗi Sénégal kala ngal jimi damal mi namnoto mi natat min mi wona dunci hoto komi dendete duɗal